bonnata. Min e ma ko cikkondirɗen ko fof, aɗa anndi min mi waawaa suuɗde ma. Wona memam mbimi, wona memam. Wona memam mbimami. Hannde alaa hannde mo anndaa Pini Média. Fulɓe fof mbeltiima e Pini Média. Ɗum noon ko golle mon. Mboɗo yetta on no feewi. Mboɗo yiɗi anndinde on hannde kadi. Désormais, à partir d'aujourd'hui, mi waɗi nommé Ama directeur de rédaction. Parce que galle makko peewi, njooɗi, mboɗo welti e makko, donc mi tottiimo on poste. Ama? Aɗa an ko woni? Yimɓe parani tournude ni, waɗde réunion ni, aɗa waɗa buuɗe, aɗa ƴeewa ko woni? Non, Fatima, a faamaani. Mara yaani ko directeur waɗi ko. Mi anndaa holto fayi waɗde Amadou Moussa rédacteur en chef. Yo, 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 yo. Yo, yo. Toma, nu demee? Yaa ci jam, Toma? Non, ka jàmbaaro. Naka affaire yi? An ka jàmbaaro. Wallahi, wallahi. Toɓa aɗa golla. Non, ko ɓeyngu fu tun. Tu comprends français? Tu comprends français, Moussa. Tu as fait les études où? Je suis au lycée technique Ndar. Lycée technique Ndar, toi? Ndar. An sa waɗi lycée technique Ndar, aɗa haala oɗo français bonɗo. Non, c'est pas vrai. Non, c'est pas raison, c'est pas bon. Français moƴƴo an. Ala, ala Moussa, ɗum yakkaaki. Ɗum na yakkande ni. C'est clairement dans on est. Mboɗo haalde ma aɗa addu ɗum ni. Ha mbi jenndi belti. A min joom suudu en tant que yaya responsable poɗɗo ɗum anni. Ha? Aɗa carton, Umaru. Aɗa. Ya suudu porta ɗiɗo. Ya. Njiɗmi ko ngartira hakkille ma. Ka cukalel tokosel, hoto ƴettu stress, aɗa nanna ɗum e hoore ma nde, a nani? Kala ko cokluɗa gila subaka haa kikiiɗe ma mbaɗani. Sa woni innama aade noon, Allah ƴetti hoddiro fawi ɗum e dow ma, a rewat heen Allah, parce que juulɗo ko noon foti waɗde. A nani? Mais ala solution. Noddi min donki. Ar gay. A ses wona fani. Ko woni, a wata ses? Ala, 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 wata ses. Wata ses. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, on calminaama no ngoowɗen waɗde kala ñande aljuma. So arde hokkude on aadi ɗo e Piindi Média, woni arde e chronique meɗen. Hannde noon, chronique mo cuɓanɗen renndo ngo ko haalde e suko o e bannge ɓamtaare. Hodiro.